Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma. Fedde men, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Jam waale mon bannda men, jam weete moɗon, jam ñalle mon, jam hiire won hen. Calmini giɗo leñol, ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr. Calmini gorko mo Joolam Jabeeri, Ghali Abouba. E njuɓɓude weltaare ɓiɓɓe fulɓe, Aboubacry Hamidou, e ceerno men ceerno Oumar Samba Sy, ceerno men ceerno Ibrahima Saydou Ka. Calmini giɗo leñol, giɗo fulɓe kala, tokara Baba Samba Sow, ko noon ne mawɗo Abdoul Bokum. E denndaangal banndiraaɓe men rewɓe tedduɓe wonɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe, e banndiraaɓe men worɓe tedduɓe wonɓe weltaare ɓiɓɓe fulɓe, onon kala e mbaadi kuuɓal. Iyo, bannda men, haa jooni ko musidɗo mon Amadou Gatamare Ba arti hannde yewtide men. Yewtere men nde innirɗen coccogal renndo. Coccorgal men hannde ko ni sifori, walla yewtere men hannde ko ni sifori. Eɗen nayoro hannde e oɗo ɓiɗɗo gorko mo ngannduɗaa hannde ko ɗanniyanke, walla ni ko jooɗiyanke e teskaade en, e njiɗɗen ɗo haalde no Haalpulaar en mbiyata, ekkaade addi waawde. Ɓe ndutto kadi ɓe mbiya neɗɗo kadi so tawi woni ene waɗa, yo waɗ kadi ko waawi. Haalpulaar en mbiya kadi ko fuɗɗa ko gasata. E teskaade en hannde oɗo suka gorko mo ngannduɗaa hannde kala ko dañi tan ko ñaamdu e yardu, ko barme tan. Comci jooɗɗi, bagi mo yii fof, seeka, ɓoorno, ñoota, seekana joom suudu mum, seekana sukaaɓe mum. E kono so tawi woni o innanaama maadi tan, o wiya, "Alaa, mi waawa. Mbeɗa yiɗi kono mi waawa." E teskaade en kadi hannde maadi liɓi commerce aji keewɗi, bonni njeeguuji. E joomum diida yaha haa huɓeere daro tan place daro. E natta dañde ko waɗi e place, natta dañde ko jokkiri maadi. E fulɓe joom hakkillaaji en kaalna heen ɗo hannde. Fulɓe joom koye kisɗe en. Fulɓe annduɓe jooɗiiɓe, annduɓe ɗanniiɓe. E fulɓe annduɓe njeeygu. E ko ɓee ɗo ɗiɗo hannde njiɗɗen ɗo haalde. E o mo ngannduɗaa hannde jaɓaani fuɗɗaaki. E yehi haa natti dañde ni ko dañatno. E kono noon o ñaami ko ɓuri maadi. O ñaami ko ɓuri cuuɗi ɗiɗi, o ñaami ko ɓuri cuuɗi tati, o ñaami ko ɓuri cuuɗi nayi. E taw kanko hoore makko mo anndi ɗum. Yimɓe ɓe kadi ene nganndi. O ñaami ko ɓuri ɗum weltaare ɓiɓɓe fulɓe. E ko ɗo tigi naamndal ngal woni bannda men. Fulɓe joom koye kisɗe en. E o mo maadi liɓi, mo maadi bonni njeeygu muɗum. Holno waɗi? E holno fonno waɗde? E holno waɗaani? E naamndal e dow e koye mum. E o mo ngannduɗaa hannde dewɗo tan barme, comci jooɗɗi, ɓe yiɗi fof tan yaha. Kono fuɗɗaaki. Kono hay ko dañatno ko dartiima. Te o ñaami ko ɓuri maadi. Holno waɗi? Weltaare ɓiɓɓe fulɓe. Holno fonno waɗde e holno waɗaani? E naamnde e geece mum, e fulɓe pullaaɓe jam. Fulɓe joom hakkillaaji en, Fulɓe joom koye kisɗe en. E moni kala e ɓeeɗo musidɓe, hol heen ko fotnoo waɗde ko waɗaani, haa dañi heen ko dañi heen ko, holno fotnoo waɗde. E ɗum ko naamndal e mon, Fulɓe Fullaaɓe jam. Joom njeeygu o, holno fotnoo waɗde, holno waɗaani, haa maadi dariima, place dariima. Fulɓe Fullaaɓe jam. E hol wasiya mo ndokkoton e ɓeeɗo ɗiɗo, nde wonnoo aɓe nguuri, aɓe ngona e meɗen, aɓena e men. Gooto heen fof holko fotnoo waɗde, holko liɓi ngu njeeygu, holko haɗi oɗo mahde haa ko dañatnoo gasi te ñaami ko ɓuri maadi, holno waɗi, holno fotnoo waɗde. Fulɓe Fullaaɓe jam.